goto mo senare wodani kisnuɗo kisnowo mo kisal ala gaga mum towɗo townuɗo kala ko towi teddinɗo kala ko teddi mo fittandu har suka tagore gone tamande mum jiɗowo waɗa baɗowo laato en juule nelaɗo makko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam kodda nulaɓe hatimul anbiya mo sababone muɗum kala ko woodi tagira bandiraɓe no funnangue hirnangue on calminama goto fof inde mum tawi no wonde yittode mum on calminama wondude needi on calminama ɗo saɗi welata ɗo min gari koye inde Felde Bamtaare Pulaar Mauritanie ngam yettinde duwaw ɓesgu pulaagu no didorno e nder Mauritanie holo on duwawu nde ɓiɓɓe leydi ndi ɓiɓɓe Mauritanie arabe pullo soninke e jolfo joddoto e leeso woto ñamdo ila hal gotal darta joftu wotu taw terɗe ɗe ɓerɗe ɗe ceerani ɗum noon jogorɗon hettade ɗum koye daaɗe ngal ɗo diɗɗal Felde Bamtaare Pulaar e Mauritanie fedde 60 ñande 4 lewru juin 1976 tawi ko ɗo e Mauritanie koye ɓeɗo jogor nanɗo nande awluɓe e wambaɓe dusnoɓe laaɓɓe hanki ɗoftunoɓe jambareɓe mbaɗi golle balle yaaduɓe alɗuɓe e anduɓe ha mbaɗi ñaam gollude tiɗɗi ha Mauritanie nana e nder jokli fof yidde hoore mum noon ha tabide koye timmal fasnade gendi mum ha sella koye neɗɗagal rende ganni mum ha hisna koye cagatagal ɗum noon ɓesgu Mauritanie ɓesgu Ouadane emin ñaago ɗo e Ouadane emin ñaago ministre de la culture e kooli garoji woni les festival garoji yo tinno o yeɗa hen dande maayo beele rewo ngo en anda worgo ngo no worgo ngo andiri rewo ngo ni min calmini on min juurima on min jetti on min mani on min ɗalta on e cooji guddi ɗum woni diɗɗal Felde Bamtaare Pulaar e ndendal islamenkeri Mauritanie on jarama
yo